ardiɓe Sodagiri e nder diwan Tambacounda o jaɓɓima wallidiɓe mumen taw ko hertoriɓe to banggue ngalu. ɓen noon ko UFDG Dundal Suuf ko gardiɗo nden eɓɓore e Afrique ardi e wallidiɓe mum ɗo e nder leydi Sénégal. golle nden eɓɓore noon ko wurtinde leydi ndi taw ko engrais gaweteɗo ɓe kutori. ɓe jaɓɓa koto wuuro wiyetengo Kuccekase tawetengo e nder falde Goudiri. Mahmoud Ndiaye gardiɗo eɓɓore Sodagiri e nder diwan Tambacounda o. min garɗo hande ko pour ƴewde musidɓe amen wonɓe kuccaɓe mawɗo Lassana Diallo mo ganduɗa ene woni ɗo ene golla. O waɗi programme o jaaɓi te ɗo aussi min ji wonde waɗi nafoore mawde par ce que min jiiɗo ko programme o ne waɗande eɗo waɗaka ɗo ala jeeɗi ko vraiment holliri wonde ɓantare waɗi ɗon. O holliri min wonde aussi golle ɗe ne moƴƴi engrais maɓe gaddana o ene waɗanaɓe nafoore ene wallaɓe aussi e ngaalu mabɓe. So yeehi toon o wigi hikka ɗo waɗi ɗum ɗo ɗon o moftata awdi makko ɗum déjà aussi ko nafoore mawde. E wiide remoɓe taweteɓe ɗon e wuuro ngo nafoore mawde dañama e engrais moɓe gaddana hikka o kono noon aɓe ñaguinde ɓe ballete e kaɓirɗe gollirɗe. Lassana Diallo gardiɗo remoɓe ɓe. min jii hen nafoore taw nden min jii hen nafoore kono ko hikka ɓuuri moƴƴo. président amen o walli amen tout ça grâce à Sonagri walli amen noon ha min keeɓi tracté remi guesaji. komin jiiɗi mi yoɓe mballu amen e engrais o pour awde e junggo na muusi seeɗa. yoɓe mballu amen à part goto pour wadde hen taw wona junggo. caggal ɗum kadi yoɓe mballu amen matériel kono awa e maaro. kamɓe wallidiɓe ɓe ɓe jabtima ko deñnata ɓerɗe remoɓe ɓe so wiide machine engrais o fewnama ma jarriɓe eko ɓoyata. ɓe kolliti ɓe beltima saabu ɓe gandi ngaalu ngu ɓe neldanno ngu rewi to foti rewde.